En ngarti e sifaaji dewle men, enen ɓaleeɓe walla enen fulɓe. Hankadini noon, no ngownoɗen waɗde ni yehii ina wayloo haa naatti ena laamuuji meɗen mbaɗirta. Won ko mbaɗaneɗen, wonaa ɗum aadaaji men anndi, wonaa ɗum wonnoo hanki, wonaa ɗum wonnoo ko nguurdunoɗen. Hannde noon en ngaddii jaɓɓal kesal. En mbii en njiɗi sertude tuubakooɓe haa laaɓi, kono sarɗiiji ɗi ɓe lelnirta dewle maɓɓe ndonki sertude heen kadi haa laaɓi. En ngaddii e kala e sahaa gorko e debbo njohoo to kumoowo dewle to laamu to. Oon kumoowo dewle riggondira naamne ina fawa en. Ɓuri heen anaade fof ko naamne biyeteeɗe régime matrimonial. Diine men anndaa ɗum, sabu wonaa noon diine men lelniri. Lislaam wo lelniraani hono noon. Aadaaji men nganndaa ɗum ɗoon. Aadaaji men nganndunoo ko gorko teŋata debbo. So ɗum waɗi dewgal hume, debbo no hurtoyoo galle gorko. Oon sahaa noon gorko o jogotoo debbo o, jogotoo galle o, kala ko foti wonde heen kañum waɗata. Kono noon jooni, wonaa hono noon ɗum yaari. A yahat to laamu ngu humata to, wii ma hol régime matrimonial njiɗɗon wonde. Hol ko firti régime matrimonial? Sifaa dewgal ngal njiɗɗon wuurdude. Mbele ko aan e debbo o tan kumondirta, wona ɗoon, haaɗa ɗoon? Walla hankadin dewgal ngal ko nawliigu ne waawi wonde heen? Nawliigu ngu kadi alaa e sago sifee. Mbele ko rewɓe ɗiɗo, mbele ko rewɓe tato, mbele ko rewɓe nayo, walla ɓurii ɗoon ko suɓngo. Onon ɗiɗo fof njooɗoɗon e yeeso kumoowo o, njaɓon ɗuum, walla caloɗen gootel e ɗuum, walla goɗɗi ɗi cuɓoɗen gootel. Haaɗaani ɗoon. Yehi kadi haa nganndanɗaa hoore ma, wiye communauté de bien. Communauté de bien, jawdi meɗen, aan e debbo, ko njogiɗaa fof e ko njogiimi fof, enen ndenndata, ngonen jawdi ngootiri. Kala kane waɗee heen ko eɗen ɓamdata. Hay sinno mi yiɗi salminoyde gorgolam, njoldudi ndi njaaranmi ndi, ko ma njeewtiden heen, wona walla wonata. Sen kawraani heen walla gooto meɗen hawraani heen, calmigol ngol wonata. So a yiɗi rokkude neɗɗo e jawdi ndi, alaa e sago onon ɗi fof njeewtidon haa paamondiron nde jawdi ndi waawa rokkeede heen. Kaawam ari salminde mi, mbeɗa rokka ɗum paas ko ma njeewtiden. Eeyi, rokkuma paas e holno foti.